Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, haa jooni de eɗen ngar laɓɓinde haa ɓura laaɓande naamndotooɓe ɓe. Nde wonnoo ko noon woni goonga. So a anndaa, naamndo haa ngannda. Ɗum ene walla. Ɓay ɗum ɗo, e ko sirru dépasse, ɗum wiyetee liyam. Nani nafaqatu yawmin, nani 291 hokkuma. Ɗum ɗo woni wirdu ndu. Ay wirdu ndu. Mbaɗta ko Fatiha laabi nayi. Njannga Suratul Fatihi laabi 70. Njannga Ya Huwa 11. Ya Allahu 66. Ya Ahad 13. Ya Allahu Samad mbaɗa goo. Ya Allahu Samad 200. Njannga Suratul Fatihi ay 22. Ɗoon e adoro 1, 10, 6, 60, 3, 1. No 10. 11, adoro 1, Ya Huwa, 1, Ya Huwa, 10. Ya Allahu, 6, Ya Allahu, 60. Ya Ahad, 3, Ya Ahad, 10. Ya Allahu Samad, mbaɗa gooto. Ya Allahu Samad, 200. Suratul Fatihi, ɗiɗi. Suratul Fatihi, 20. Ɗum woni naafila o. Ɗum ɗo ko darnde adiinde nde e ɗimmere nde. Ɗum woni ɗo. Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad ɗo katta. Qul huwallahu ahad, Allahu Samad gootol, njagga koppi. Ngarta kadi mbaɗa Fatiha laawol gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad ɗo katta gootol. Ɗo ɗiɗɗi kaaɗi. Kadi ngarana kadi Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad ɗo kaɗata 90. Darnde wonde nde, Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad ɗo kaɗata 90. Ɗiɗi timmi. Kadi ngara kadi mbaɗa Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad ɗo kaɗata 200. Faamide 200 nani, ɗo ko juumre. Nani 200, 200. On njii de, 200. On saha, wonde nde kadi mbaɗa Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad, ɗo kaɗata 200. Wona dañi darɗe jeegom. Ɗo ko ɗiɗi, ɗo ko ɗiɗi, ɗo ko ɗiɗi. Ɗiɗi ɗe nandi, ɗiɗi ɗe ɗo nandi, ɗiɗi ɗe ɗo nandi. A salmini noon, ngara e wirdu ndu nani. Mbaɗa Fatiha laabi nayi, Suratul Fatihi laabi 70, Ya Huwa 11, Ya Allahu 66, Ya Ahad 13, Ya Allahu Samad 201, rokkuma limoore nde. On saha, sa gayni, njannga Alhamdulillahi Rabbil Alamin o. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina o, njangata limoore 582. Sa waɗi haa gayni, njanga nde limoore. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi, ɗo noon katta noon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, laabi ɗiɗi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, 80. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, 500. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, laabi ɗiɗi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, 80. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, 500. Nani? Ɗum ɗo kadi, paamon kadi, woɓɓe mbi kadi, sa janngi Fatiha haa gasi, mbiɗa Bismillahir Rahmanir Rahim haa gayna. Mbiya qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ɗo kaɗata. Ɗo kadi Fatiha gotol. Mbiya bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ɗo kaɗata. 90 ɗe. Ɗo kadi mbiya Fatiha gotol. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ɗo kaɗata. Ɗum ɗo woni limoje ɗe. On paami ɗon de? Yo Allah wallu, yo Allah en. Gila nayi en namdo. Kadi tongama gasi gasi. En kaaɗi ɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah. Yaya Ly, Kawle Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo jam wona kala saha kadi.